Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko talata hawra e balɗe jeeɗiɗi e lewru morso hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegoro ɓintomon jaydeji arti gam tongande on kodi piriɗi pertiɗi cariɗi cakki e ndeɗo ñalande. Jayde Wolf Quotidien nde wi ko remoɓe maaro hetɓe e worgo Sénégal de sa renaki kamen ɓe natti ɗano fa ɓe jandor saabu noon tigui tigui maaro ko koɓe ndemno foof de ɓe jiyani mbiɗo ɗumen yeeyam ha taki Jayde Wolf Quotidien windi ko vallée du fleuve Sénégal gros risque d'effondrement de la filière riz ina wayno de kamen ɓen ɗon ɓe ganduɗa kamen goni remoɓe maaro hetɓe toon to rewo Sénégal de ko tolnoto e capanɗe tati e jeeɗiɗi ujunere tonnes maaro de haɗini ɗon leeli hay goto wiyani ɗumen jeeye kam hen ha taki Jayde ɓisdi hen ko 37 000 tonnes de riz blanc immobilisé 36 000 tonnes de riz blanc en souffrance à Dagana. Jayde ɓisdi hen ko toon to Dagana de ina wayno ko tolnoto e capanɗe tati e jeeɗiɗi ujunere tonnes maaro konne kono ɗon leeli ha joni Jayde wi ko 294 000 tonnes de riz paddy attendu pour la campagne contre saison chaude 2026 hina wayno noon toon to gonɗon sengo Sénégal de woni rewo Sénégal e oɗo campagne mo paɗen tawa noon ko hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego de heɓe paddy ko tolnoto e temedde ɗiɗi pawɗe capanɗe jeenayi e nayyi ujunere tonnes maaro tawa noon ɓe ganda hono ɓe mbaddata he ko ɗum taki de Jayde nde wi kamen kam ɓe natti ɗano tigi tigi. Woɗɓe dañɓe caɗele e nder Sénégal de ko ɓe ganduɗa heɓe jilla e syndicat ji ha taki Jayde Le Quotidien windi ko rencontre état syndicat le spectre de la grève du 10 juillet hina wayno de siki en dottima e balɗe sappo e lewru morso ndu gonɗen woni 10 juillet de sa renaki ɓe wonɓe e syndicat ji ma ɓe jaaha grève noon tigui Jayde de ɓisdiri hen le gouvernement appelle à surseoir au mot d'ordre ina wayno de laamu ngu kam noddi liggotoɓe ɓe e wonɓe ɓe syndicat ji he yoɓe lel lees ɗum ko ganduɗa kam ɗo woni himmi mumen e yidde mumen yoɓe jaaha grève ha joni Jayde windi ko le front syndical campe sur sa position hay si tawi laamu noddi ɓe ganduɗa kamen goni e syndicat ji he woto ɓe jaaha grève de kamen ɓen wonɓe e syndicat ji he tawa ko liggotoɓe nder Sénégal de kamen kam ɗo ɗo ɓe darino ɓe dirtaki ɗon ɓe mbi ɓe jaahat grève ala no waɗa. Jayde Le Quotidien ɓesdi hen réunion de la dernière chance le jeudi hina wayno de ɗum noon gam foof ɗum yuɓɓine grève wasa wat walla mambo wat e pottital potgal wat alkames o mo paɗen de kam ngal tigui takata ganden noko ma ɓe jaaha grève walla ɓe jahata grève e wiide Jayde Le Quotidien. Jayde l'informé kam arti ko e ɓe ganduɗa heɓe taƴanano tigui guure gam yoɓe ko yoɓe mah ɓe koɗa ɗum noon haɗa andi hino yowano e caggal de ɓe ganduɗa kamen jogui laamu Sénégal gari tawa noon heɓe jilla e lande Pastef ha taki Jayde l'informé windi ko audit foncier plusieurs bénéficiaires du lotissement suspendu vont retrouver leur bien hina wayno de ɓe ganduɗa heɓe darino gam heɓtude terrain ji ɗiɗi ɓe mbeɗano tawa noon hiɗi loppitano walla hiɗi jawanode e on ɗon lotissement hanti ɓe mbawi foof saabu noon ma ɓe mbette koɓe jii ko e wiide Jayde l'informé noon tigui Jayde les échos gonɗiniri ɗum saabu windi ko restriction dans certaines assiettes foncières à Dakar, Thiès et Saint-Louis. Al Amin Lo efface une décision de Sonko hina wayno de e falde Thiès falde Dakaru e Ndarde ɓe ganduɗa heɓe toon joguino guure taƴanoɗe gam ɓe maha ɓe koɗa tawa noon Ousmane Sonko dartinno ɗin ɗon liggeyaji de hina wayno o gonɗo hande hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal ko Al Amin Lo woni inde mum kam de hina wayno momti foppi kala ko ganduɗa de Sonko ƴettino ɗum e décision woni yamiroje ɗe ganduɗa de Sonko ƴettunoɗe gam kala ko woni lotissement yo ɗum dartine e Dakaru e Thiès e Saint-Louis. Jayde les échos ɓesdi hen le gouvernement desserre l'étau sur les lotissements suspendus hina wayno de kala ɓoggol kumanogol e dande ɓe ganduɗa kamen jino guure mumen de hina wayno ngol ɗon ɓoggol ngol yolbinama e wiide Jayde les échos ha joni Jayde ɓesdi hen finalisation avant la fin de l'année de tous les blocages levée progressive des interdictions de construire et de suspension hina wayno de hakkude ɗo ede nde ɗo hitande gasata kala joguinoɗo terrain hina wayno ma heptu terrain ma e sinon kala kaɗanoɗo ma ɓe gaccuma maha mbawa hoɗe galle ma e wiide Jayde les échos. Jayde Le Soleil windi ko incendie de marché accident de travail inondation effondrement de bâtiment la sécurité civile sous pression hina wayno de hande e cellal ɓiɓɓe Sénégal e sinon
e gurdam mumen de ina waɗi caɗele mawɗe seeɗa seeɗa kala nana jehre sumi seeɗa seeɗa kala nana neɗɗo gañima e ɗo ɗo liggotono woni accident du travail seeɗa seeɗa kala nana ndiyam kewɗam loppiti galleji yimɓe seeɗa seeɗa kala nana galle yani e dow yimɓe ha taki jayde nde de wi ko ɓe ganduɗa kamen goni ɓiɓɓe Sénégal hande e fayre mawde ɓe goni yowti e gurdam mumen saabu subaka foof eɓe mbawi hawro e laƴal jayde nde ɓesdi hen Ousmane Seck expert en risque majeur et résilience. Il faut passer d'une culture de la protection civile à une véritable culture de risque hina wayno de o mo ganduɗa ka woni Ousmane Seck tawa gandal mum hangal abbi e yakkorede e gañade tawa noon ko e nder liggeyaji walla tawa ko e nder guure wiide hantiɗo ɗo tolliɗen foti tawa yimɓeɓe heɓe keɓano ɗum ɗon ko ganduɗa hina ara tawa noon ɓe mbasa woppu ha ɗum yetto tawa noon hina gaña yimɓe e wiide jayde le soleil jayde le parlement article ko yoweti e politique ha taki windi parti politique de Diomaye Faye et Pastef les patriotes le poison de la bipolarisation ina wayno de hakkunde Diomaye Faye e Ousmane Sonko e landaji mumen certuɗi ɗe hina wayno ko ɗum poson e nder lesdi Sénégal e wiide jayde le parlement saabu noon si tawi ɓe keediga hay ɓe liggotoɓe de ko caɗele mawɗe ɓe dañata saabu ɓe gandata hoɗo ɓe keedata e nder liggey mumen saabu noon si o heedi e laamu o heedi e cate laamu ko wayno assemblée nationale ko poɗodiral e duratiral e luradiral tawa noon ɗum foof noon ɗum wona koko naɓata Sénégal yeeso e si ɗum naɓata ɓiɓɓe Sénégal yeeso ha taki noon kala ɗo neɗɗo tolni tawa ɓerde mum deƴani e heedo o mo ganduɗa kambo woni hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye e landoji mumen woni parti Diomaye Faye e parti Pastef mbo Ousmane Sonko e wiide jayde le parlement jayde source a kam article e ko yurmani ko kewi ko toon to wuuro Sogui dey saabu hina wayno kurko goto de baɗatnoɗo baccalauréat de Allah waɗi yawtani on ɗon baccalauréat de dogi yane e nder woyndu hen hawre e laƴal ha taki jayde source a windi ko wuuro Sogui recalé au baccalauréat un élève se suicide hina wayno noon kam on mo ganduɗa ka woni Ablaye Diallo tawa noon ko élève terminal wonɗo e lycée o biyeteɗo El Hadji Yoro Bass to wuuro Sogui dey kam tigui yani e nder woyndu hawre e laƴal ɗum noon caggal de waɗi baccalauréat mum résultat ji ɗi jalti e si noon dañani ɗum kam ko Allah waɗi ɗum e si kam ina wayno de ko nden tigui dogi ha yani e nder woyndu e wiide jayde source a gasnirten ko jayde la libération e bat boneji ɗi ɗi ganduɗa heɓe gondo hakkude Ndiassane Louga e Touba de heɓe loppita bagasuji yimɓe heɓe gujja heɓe mbara heɓe lappa heɓe perla ɗum noon wayino ko jayde la libération windi ko enquête sur les braquages spectaculaires à Ndiassane Louga un marabout au sommet du gang hina wayno noon e ɓen ɗon bat boneji de hina hen waɗi omo ganduɗa kam heyni nden ɗon yakkere e si noon e nden ɗon bolnere tawa noon ko Saydi Diallo tawa duuɓi mum hiɗi tolno e capanɗe joyi kam de kam naggama toon to Touba kam on Saydi Diallo noon wi ko ceerno e si noon hoɗi ko Tiwawon caggal de nagga noon naɓama toon to Louga si yawti omo ganduɗa kam woni keyniɗo ɗin ɗon bat boneji Saydi Diallo de woɗɓe jowo ɓe ganduɗa de kamen neɓe naggama saabu noon heɓe jilla e ɗum ko ganduɗa kam ɗum woni koɓe mbaɗatno heɓe gujja heɓe dajjita galleji yimɓe ɓe gujja jayde ɓesdi hen dans le véhicule qu'il conduisait les enquêteurs ont découvert 2 cagoules 2 pieds de biche 7 arrache-clous 2 scies à métaux 2 cisailles une paire de gants noirs hino wayno de e nder werla o mo ganduɗa kam Seydi Diallo hen wonɗo de dadiɓe ɓe gari de ɓe tawi hen kaɓirɗe ɗe ɓe gujjiratno ko wayno sisoji ko wayno laɓɓe e si noon ko wayno scie à métaux e goɗɗum ko ganduɗa de kam ɗum ɓe dajjitiratno galleji yimɓe ɗi e wiide jayde la libération bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e ko min gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha saga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o Banana